bandiraɓe cimol jimetengol e tufnde yolalana ngol jimol hanani yimede e nden tufnde ko gorko goto omo resi rewɓe makko ɗiɗo ɓe gurdi duuɓi 15 rewɓe ɓe jibinani hen debbo goto noon ko jahowo ko boni ko baɗowo ko boni Allah waɗi joom galle o seeri goto e rewɓe he heddiɗo on baɗowo ko boni wonno woto yaa woto dañ woto to paaɗa male Allah waɗi nde o seeri o to debbo Allah hoddiri joom galle o yo human debbo goɗɗo o resi jombaji makko adde galle he jombaji makko o waɗi ɗon ko lebbi ɗiɗi Allah waɗi ƴettu sowayru woni reedu e nder hen omo yaari e lebbi makko ɗiɗi omo suuɗi reedu makko o yiɗa hay goto anda ko reedu nde wonno neɗɗo kala ko dañi ko sutura woni fof e nder hen reedu suuɗotako nawli ko mo wurdi o andi ko reedu ɓorni paɗe mum ceerno yeeci bonnowo yo bonnowo baɗowo ko boni yo baɗowo ko boni Allah andi to naati Allah andi to yalti o yehi o tindina e bone makko nde wonno sago makko ko nawliraɗo garɗo o wasa jippindireede mum e ndew jaam sabu e kala saaha won konguɗe o yomnata won konguɗe o werloto suko debbo kañum ene deeƴi ene deeñi ene reeni haqqilatagal mum ene reeni ndimago muɗum ene jagge Allah ene laaɗo muɗum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko o yeehi o wiyama yo wat ɗum finde majjum tan ko naati e nder galle he tan o fergiti kanko debbo janoɗo ɗo addoyde bonande mum o yani nde o yani les fofuru ndu heeli butel mo jogino fusi tan yiya ƴiƴam ne racciti yimɓe ngari onon kam kaari ko gonduɗa ɓe ngari ɓe tawi ko butel ne fusi butel ne heeli ene rufi ene fusi ƴiƴam ne yalti waɗani hay balɗe ɗiɗi debbo nawli ko cowinoɗo no ndiyam no ƴiƴam ɗam rufiri ni reedu mum rufi o waɗi avortement kanko o yaade hofuru makko helndu koyngal ngal ha hande omona laƴi ngal bandiraɓe beele bonande holto jeeya koɗo ummiɗo walla jeeya koɗo fayiɗo beele ɗum ne jari nduɗo reedu oɗo ɓiɗɗo so jibinanoma holko jogorno wonde neɗɗo yaha waɗa golle bonɗe nawle mo ganduɗa ko onon ndendi gorko goto ɗon ponno wurde jaam onon ndendi gorko ndendi arsugo jaaha mbaɗoya bone ma gaddoya liggey ma naata galle cikka sa fergiti hoorema a yandini hoorema a fusi burhel ma reedu ndu so yani tan ma jokke haaju ma Allah fadata ha capantati ko 5 lewru o rokkata neɗɗo salaire muɗum ɗum noon kala ko tongi das heewi artu koye teppirti o mum bandiraɓe gartiren haqqillaji meɗen ɗum noon bandiraɓe namdal ngal ko bonande jeeya koɗo ummiɗo walla jeeya koɗo fayiɗo ɗum noon bandiraɓe ɓe koye kisɗe gandi celluɗi namdal e dow mon bandiraɓe ɗum noon on calminamon juurama